timma jonte e jonte ha timma lebbi. Arti no wowini e kala hitande, hikka kadi ñalawma o jaggama 12 février mbiyande 12 février 2026. ko holɗum ko holton ko holnden en kaali kodduɗal Oustas Baba Galle Diop ma mbiyen Ceerno Baba Galle Diop ina yuɓɓina yewtere e reftal Qur'anil Karim e oɗo ñalawma alkamisa 12 lewru février. Omo eri dendagal bandiraɓe beltortoɓe jangoɓe ha e jangguinoɓe Qur'anil Karim e mbawata tawtorede oɗo ñalawma tedduɗo ko ñalawma jangde e ñalawma yewtude. Allah wi nelaɗo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wi omo eri dendagal seerenɓe Qur'anil Karim ɓe mbawata tawtorade oɗo ñalawma o ina yuɓɓine 12 février mbiɗen waktuji 10 mbiyen 10h00 ɗo e galle Baba Ibrahima Diop to funnague Possoɗo. No wowini e kala hitande, hikka kadi ko oɗo alkamisa ñalawma o jagga. Omo eri dendagal bandiraɓe musidɓe makko walludiɓe makko e ngal ɗo gollal nde mbawata tawtorede ɗum. Ceerno Yaya Wele ko kañum innira oɗo ñalawma alkamisa tedduɗo konngol ñañata koye ko jumu. En kettoto jangguinowo ngallodulal hono Oustas Baba Galle Diop. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe janiyankoɓe tenti e Madina Gounass dendagal ɗeɗokoɓe fofof calminiɓe kadi ɗen teddidiraɓe so Allah haaji inchallah ta'ala alkamisa garowo ɗo hawre 12 lewru tubaab en jogui ñalawma Alqur'anil Karim ganduɗa ko faati e dudal non ɗoone galle negal Darou Hijrati Madina Gounass ɓe ngal no wiye Darul Ilmi e Darul Hijra e teddungal dendagal seere men ɗo e wuro fof ganduma khalifa men an ha yetti less. Non kadi innira ñalawma o ceerno men khalifa men Ceerno Yahya Oumar Hawa Wele ɗon to Ogo mo ganduɗa ko jangguino non kadi almuɓe makko fof ene teddina ñalawma o kadi en bismiji mabɓe dendagal jangguino wuuro he kadi no bisma ɗo so Allah haaji ñalawma o ene fuɗɗo en mbaɗi programme muɗum ko 10h fuɗɗoro so Allah haaji 10h so waɗama présentation almuɓe ɓe ñaggan ɗum hunde Alqur'an caggal mum lommen ɗon yewtere Ceerno Yahya Oumar Hawa Wele sen jiwi ɗon kadi jokken Qur'an o ha saaha tisubaro darto ɗum mbaɗen dawal daƴen ɗon wuccene julde ko kadi ko hebla ko kadi yimɓe mbaɗa hen heblanako ñalawma he so benni garten saaha 15h jokken Qur'an o so ha woni kadi 16h yewtere kadi lomba hen hay so gon foti fof ko faati e Madina Gounass wurdam muɗum ko taki Madina o Sinthiou hol noon sinni holko taki sababu muɗum so ɗum ɓenni jokken Qur'an o so tawi o gasi nde jogui jimi Cheikh Sirajuddin koɗɗi yimede e ñalawma he on noon kadi e yimde Ceerno Yahya Oumar Hawa Wele so tawi en jejjitani so tawi yimre nde heeɓima rek en mbawi wadde hen so Allah haaji inchallah wonno yimre nde koɗo waɗande en yimɓe o suwa ala taw tawi o ari yimmo waɗa en yimɓe inchallah caggal muɗum ñalawma o ne jokka ɗon ha hedde futuro mbawen duwade inchallahu taala dendagal noon ko wiyete jangguino Alqur'anil Karim ɗo e Madina Gounass ha emo jangguinani fof ha tengti e leegal Darou Hijrati hay goto en gaccani fof eɗen bismi on noon kadi en dendagal engelnajo gonɗo e wuuro he gorko e debbo fof eɗen bismi ɗum ɓe mbi ɗum bisimilla muɗum ko golle mum ko ñalawma mum teddungal mum kadi fof onon jeeyi minen komi amuɓe e mo anta assalamu aleykum wa عابدات سائحات
min de mi heedata e o ñalawma caggal kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam yaafo Cheikh